jam hiremon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko dimanche nogas jeeɗiɗi lewru octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habaruji mon e ɗemgal Pulaar titruji on ɓuuri mawnude ko États-Unis giɗoɗen hono campagne makko kanko Donald Trump hande toon to New York ƴeewen kadi hono Kamala Harris ɓen wonnoɓe toon to Michigan toon to ha hande toon to New York hono kanko journal biyeteɗo Washington Post yimɓe hewɓe janggannoɓe ɗumen wayno puɗɗima woppude oɗo journal surtout yande nde wi tina wonde ko hono jeeɗo oɗon journal hono kanko biyeteɗo Bezos jeeɗo Amazon caggal nde huuli kanko hoore makko e yantude yimɓe ɓe ganduɗa windoɓe oɗo journal pour wonde sippu goto e candidat ji États-Unis habaruji men hande toon to États-Unis hono kanko président Joe Biden en ndel konngol ɗi ƴefti o haali kadi rapport jaltinɗo wonde hono kanko Elon Musk nde ko meeɗi liggade États-Unis taw wala kayitaji ɗum noon ko violation habaruji men international ma guiɗoɗen ko toon to Mauritanie hono kanko Ndiaga Dieng ɗum noon ko général Ndiaga Dieng meeɗi wonde mawɗo état major wiyamo 5e toon to Espagne toon to Sénégal lani yettima toon to duuɗi gonɗe toon to Kanari no temedere capanɗe jeeɗiɗi neɗɗo en goni hen fate Sénégal noon wotiji suɓade député ji toon to assemblée mabɓe national en wayno ko campagne mabɓe udditi hande nogas jeeɗiɗi lewru octobre campagne pour parti ji ken wona capanɗe nayyi e goho liste suɓade député ji toon Sénégal ɗum woni titre uji men ɓuuri mawnude oɗo journal ma en jañu hen joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiira mon mbinɗen ni wayno ko États-Unis puɗɗorde d'abord ko fate campagne électoral ene wayno ko kanko ancien président Donald Trump ene wayno hiiri hande ko toon to New York ɗum noon kadi ko New York kadi ko nokku mo honno guila haade makko ummade New York fade toon to Florida ene wayno ko yiyama arɓe sippotudemo ene jeeya hen hono kanko Rudy Giuliani ene jeeya hen han kono kanko kadi Melanie Trump ene jeeya hen kadi hono kanko docteur Phil noon ko joguiɗo kañum télévision ngaji show uji kañum hooremo ari toon haaluji kewɗi ene jeeya hen kadi yimɓe yiyaɓe toon ene garini kaala hono kanko Michael Johnson gardiɗo suudu représentant ji e kañum hooremo haali toon konnguɗi wi wonde ko ene wayno ko kamɓe parti républicain ko parti mo ganduɗa diniyanke ɗum noon ko joguiɓe jikkuji moƴƴi e kadi ko ɗum woni koɓe jiiya ko yiyetake oɗo saha joni to banggue démocrate en caggal muɗum kanko ko yiyama hen kadi kanko Donald Trump ɓe sukaɓe makko ɗiɗo ene wonde yesiraɓe makko gaari hen ɓeɗo foof ko ƴeftuɓe konnguɗi pour ñagade yimɓe yo gotan kanko Donald Trump par ce que so tawi o arti kanko hoore makko mo waylu leydi ndi kadi mo ɓeydu kadi wallude e ngaalu leydi ndi ko ɗum woni caggal mum kanko Donald Trump o ari o haali gueɗe kewɗe surtout o haali gueɗe ɗe ganduɗa henna ko fati économie leydi ndi ko fati kadi impôt ji leydi ndi e surtout henna ko fati kadi gueɗe ɗe ganduɗa henno mo tooña hen hono yimɓe ɓe ganduɗa henno ɓe o foɗodirta oɗo saha joni to ko ardade leydi ndi e nder won gueɗe ɗe o kaali surtout o haali o yenni gouvernement kanko président Joe Biden o wi wonde ko fedde walla goomu biyeteɗo FEMA ko ballowo kala ko fate yimɓe jayaɓe e surtout ko wayno ɗamɗo ilam walla ɗiɗo tuɓoji walla ko wayno jeygol walla ko wayno leydi to yerbata o wi wonde ko gouvernement o lieu de hutorade kalis wallude yimɓe boomaɓe toon to Caroline du Nord ene wayno ko kamɓe gouvernement président Joe Biden ɓe ƴefti ko ɗon kalis koɓe balla yimɓe immigré ji natoɓe ɗo e leydi taw natirani e dow gonga o wi donc ɗum waɗi hono gouvernement président Joe Biden sibabude ko kañ ko kamɓe ko démocrate en ɓe jaɓani wallude ɗeɗo leyɗele ko wayno Caroline du Nord ko wayno Georgia ko wayno Alabama ko wayno Tennessee e ko wayno Florida e Caroline du Sud ko état ji républicain ji ɗum ɗon fof ne wayno ko caggal nde waɗa fact check tawama kadi ɗum ɗo fof ko hunde gueɗe ɗe ganduɗa wona noon yaari e tumnande ɓe kalirni hono kamɓe FEMA ɓe mbawi débloquede ken wona 35 milliards de dollars ɗum ɗon ko fate e nder hitande ujunnaji ɗi nogas nayyi e oɗon kalis kadi ne wayno ko démocrate et républicain en fof poti ko go fof ka hen kanko ancien président Donald Trump o haali kadi o wi wonde ko immigré ji naaɗuɓe ɗo e leydi ndi fof ɗum ɗo fof ko sibabude kanko fooɗ makko kanko Kamala Harris par ce que kanko halfinano guila nde ɓe laami nde yenno yo toppiti ko fate frontiére ko toppiti ko fate yimɓe noon natirɗo leydi e ɗum ɗo fof kadi nde fact check waɗa wonde tawa wonde ko kanko président Joe Biden guila nde ɓe puɗɗi laamu ngu ha ɗo ɓe jarata ɗo hen
ala fo responsabilité mo rokki kam la haris ko fati immigration o rokki dum non rôle yo yaaji o ya holko woni sababu ɗiɗo immigré gummo leyɗel ko en El Salvador ko en Guatemala e ko en Honduras ɗum waɗi kanko kamala o yihino ɗeɗon leyɗel caggal muɗum kadi woni ko kanko Donald Trump o haali geɗe kewɗe kadi o wi wonde ko dental ngal wonno toon to Pennsylvania ɗum noon ko nokku biyeteɗo Butler to fellano to o wi wonde ko yimɓe arnoɓe oɗon sahaa kene ɓuura temedere ujunere neɗɗo gari toon donc no wirni ko temedere e goho ujunere gari toon e oɗon rally ɗum noon kadi e caggal nde CNN waɗi fact check kadi surtout kayne tugnade kadi mawɗo shérif gonɗo toon biyeteɗo James Ott haalino e rapport muɗum wi wonde ko arnoɓe toon ko nogas goho ujunere kono noon kadi ne wayno ko caggal muɗum hono kamɓe secret service e nder kadi yimɓe ɓe ganduɗa en natɓe e oɗon nokku pour heɗademo kanko Donald Trump ɓe mbino ari toon tan ko nogas e 4 ujunere neɗɗo donc au lieu de temedere e goho ujunere no Donald Trump haalni donc hande no wayni ko toon to New York kadi hono kanko ancien président Donald Trump woni yimɓe supporteur uji makko arnoɓe toon kaali gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa ene pour surtout ne ƴetto hen portoricain ji ko ɗum waɗi e campagne makko kanko Kamala Harris neɗɗo goto jimowo kañum biyeteɗo Bad Bunny kañum hoore mum ene wayni e portoricain ji heeɓe espagnol uji kewɗi mbawi oɗo sa joni kañumen hoore mum abbade kono kanko Kamala Harris ko yiya tan e nder jonde nde waddi kanko Kamala Harris surtout ene yimɓe latinoji toon to Pennsylvania o haali o ɓeydi kadi tengtinde wonde ko kamɓe tan ɓeɗo latinoji mbawata oɗo sa joni ɓeydade kadi walludemo beele kadi coalition makko mo ƴefti ɗum noon ko coalition o wiri ko guilay démocrate en ha républicain ji ha indépendant ha e leƴƴi fuddentuɗi pour beele wawa gagnade hono Donald Trump surtout noon toon kanko Donald Trump ene wayno ko kanko hoore makko ko konnguɗi ɗi o haalata ɗi surtout ko fate immigré ji portoricain ji ko yimɓe ƴetteteɓe hen kanko Kamala Harris yiyama kadi hono kanko ancien président Barack Obama tinnare makko oɗo sa joni participe de campagne e nder kadi kanko hoore makko e konngol ngol jokkidi ngol waɗi taw mo jokkodiri worɓe taw ko ɓaleɓe pour wawde ɓeydude support mo ganduɗa pour o wonande kanko Kamala Harris par ce que caggal nde kanko Barack Obama nde o teskiri ni wonde ko ɓaleɓe ɓe no supportirno en kanko président Joe Biden e hitande ujunnaji ɗi nogas ene wayno ɓe mbayani noon supportude hono kanko Kamala Harris kono eko teskita eko sakkiti ko en ene wayno oɗon support ɓeydima hewde doole seeɗa ɗum noon kadi kanko Barack Obama o hefti o weltimen ɗum noon kadi ene wayno ko kanko hoore makko kadi o dardinoma toon e toon to Pennsylvania kadi e kanko Kamala Harris ɗum ɗo fof ko wawde ɓeydude kadi oɗo sa joni famde e nder konguɗi ɗo haali wi wonde ko Donald Trump wawa représentude ɓaleɓe par ce que o yiyani ɓaleɓe no yimɓe normal ni no yimɓe hono makko ni o joganaki ɗumen respect ko wawi wonde fayne wayno campagne o heddi oɗo sa joni woteji heddi hen ko balɗe jeenayyi hadde woteji mawɗi ardi ñande 5 lewru novembre kono ko teskita tan ene wayno oɗo sa joni won nokkuji ɗi ganduɗa en goɗgol keñoragol walla goɗgol gardinagol fuɗɗima hewde dole no fewi yimɓeɓe ene gari pratiquement no yimɓe mbayi hewde ni henna ko hunde hulɓininde andaka noon holko woni sababu mum est ce que ɗum ɗo ko bempeƴƴe wonande ko kamɓe républicain mbaɗi campagne mum walla ko campagne makko kanko Kamala Harris wonande yimɓe walla ɓe ko ɓeydi hewde dole ko ɓuuri hewde e yimɓe fodɓe wodɓe ɓe oɗo sa joni jetti gooti déjà xam ha hande toon to États-Unis tugnade kadi ko yalti e journal uji surtout CNN hono kanko président Joe Biden nder konngol ngol ƴefti o haali hen gueɗe ɗe ganduɗa omo hucciɗi ɗum e Elon Musk surtout noon tan Elon Musk o kañum jeeyi compagnie Tesla ɗum ko woni ko auto ji électrique kanko kadi woni jeyɗo compagnie X ɗum noon kañum woni Twitter donc ene wayno ko Elon Musk ko neɗɗo supportude Trump e kadi ko kaalo gueɗe bonɗe e oɗo dumo no foof yentude Trump pour wawde ƴettade e immigré ji surtout natoɓe ɗo en no wiiri taw natirta ɗi henna natirani no foti natireni kanko président Joe Biden e nder haalduji o haali wi wonde ko ndeke Elon Musk kañum hoore mum ene wayno liggima ɗo e États-Unis taw liggoyi koye ala droit liggade ɗum noon ko nde ari ne windi yo won étudiant toon to Stanford o wonani étudiant o janggoyani oɗon saaha o watti ko liggade ɗum noon liggey makko oɗon saaha kadi ko hunde illégal ko violation ɗum ɗo fof kadi ene wayno Elon Musk o wi wonde ko wona
ɗum ɗo wona gonga wimo noon ko puppet kan ƴettimo kanko Biden wi wonde ko noon kañum ligguima en jogino autorisation oɗon saha kono noon document maji goɗɗi jalti wonde kanko Elon Musk ni e nder compagnie mo jeyno biyeteɗo Zip2 ene wayno ko oɗon compagnie konko hoore makko windini email aji e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e joyyi o windini ɓeɗon o wi wonde ko ene wayno ko kanko oɗon saha o ala autorisation liggade e États-Unis ɗum noon nde o naati États-Unis nde tunnade kadi koɓe haali wonde ko kanko Elon Musk o ummiri d' abord ko Canada ko toon wonduno yo makko caggal mo naati ɗo États-Unis caggal nde windi université goto biyeteɗo Stanford ko jiiɗa ha hande ko fati États-Unis hono kanko Bezos ɗum noon ko jeyɗo Amazon kañum kadi jeeyi Washington Post ɗum noon ene wayno Washington Post o sibabunde woni yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa liggotoɓe hen rédacteur uji makko en chef walla yimɓe ganduɗa liggotoɓe ko fati oɗo journal kadi bindeteɗo kayitaji kadi journal gonɗo online jangguete ɗum feewi ene wayno ko caggal ko ɓuuri hewde yimɓe mabɓe oɗo saha joni wona hen huccanɓe sipportude walla wiɓe wonde ne gondi e kanko Kamala Harris wona hen kadi wiɓe gondi koye kanko Donald Trump kono noon ene wayno ko kanko Bezos o hollama wonde ko omo deeƴi o jaɓani sipportude hay goto ɗum no fof noon wiide mabɓe wonde ko kulol o jogui sibabunde Donald Trump haali wonde ko so tawi heeɓi laamu kala ko fate galle jayndiyankoɓe mo ganduɗa mo supportani ɗum ko guddo oɗon galle jayndiyankoɓe ɗum noon o haali hen ko wayno CBS wonde ko CBS walla ABC ɗiɗo fof ko galleji télévision ngaji wi ko ma uddu ɗumen mo hefti licence uji mumen ko ɗum waɗi donc e takki Bezos deƴƴire muɗum salade supportude hono candidat bawɗo on fof ɗum ɗo fof ene wayno ko kullol jogui wonande haaluji Donald Trump haalnoɗi ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni yimɓe hewɓe windinoɓe pour janggude journal makko puɗɗima woppude teskirama kadi ko goto rédacteur uji makko en chef ɓurɗo ɓoyde ɗon kañum horum démissionné sibabunde wasdeɓe weltade hono kanko Elon Musk réaction makko sibabunde deƴƴudemo huldemo supportude hay goto ɗiɗo candidat ji soit Donald Trump soit kanko haɓruji men international ko toon to Afrique ene wayno ko toon to Sénégal on campagne électoral ko fati en suɓade hollo yimɓe wonoɓe député ji assemblée mabɓe national ene wayno fuɗɗima hande 27 lewru octobre oɗon noon campagne e tugnade kadi ko winda kayitaji o joggata ko balɗe 21 ɗeɗon balɗe 21 kamɓe député ji walla kamɓe candidat ji député ji walla parti ji bindiɗi kamɓe puɗɗi maɓe jaaha e leydi heɓe mbaɗa kadi campagne no yamirirani ko ɗum waɗi hono kanko Bassirou Diomaye Faye e nder konngol ngol ƴeftuno hanki heccanke huccite télévision pour kadi yo ñagade Sénégal naɓe foof ñagade kadi yimɓe mo ganduɗa en ɗiɗo parti fof yo reno kadi no haalirtini e kadi yoɓe ndeno kala kene adda fitinaji kala kadi noɓe kaaliti yo wonno e dow gongirantagal e dow kellifagal ɗum ɗo fof ko ustude tension ngaji gonɗi e leydi ɗiɗon tension ngaji noon ene wayno ko kamɓe gouvernement guila ɓe ari wonde mabɓe wonde wiyaɓe wonde ko gouvernement mabɓe ari ko wattade kala komo ganduɗa e yimɓe mabɓe sohkanoɓe walla ɗeɓe kaddano kamɓe opposition wonɓe wiyaɓe kadi ene wayno ko kamɓe gouvernement ari ko wawde rewnude lawol leydi ndi e lawol ko wawi wonde foof ene waɗi won yimɓe ɓe ganduɗa jeeyaɓe opposition oɗo saha joni taw ko opposition so wiyama noon ko parti laaminoɗo kañum wonti opposition woni yimɓe sokaɓe oɗo saha joni walla won yimɓe haɗaɓe e gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa ne jogui hen droit ɗum ɗo foof e tugnade kadi konngol gummingol toon to secrétaire général APR ɗum noon ko parti mo kanko Macky Sall mo ardi e mbi wonde ɗum ɗo foof ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe wonɓe laamu ɓe oɗo saha joni e mbaɗa pour hadde won candidat ji mabɓe walla won yimɓe ganduɗa en parti ji goɗɗi hankadi en jiiɗi jogade candidat pour hadde ɗumen wawde gagnade woteji garoji ɗi en pour suɓade ko fati député ji men siège président du parti ono kanko Bassirou Diomaye Faye ɗum noon o moton ɗum noon ko toon to yara noon ha yettoyo toon to mbiyata Sacré Cœur ɗum noon kadi ene wayno Sacré Cœur kadi ko nokku woɗɗani nokku mo kanko Ousmane Sonko galle makko to woni kanko Ousmane Sonko premier ministre mo leydi Sénégal kanko Ousmane Sonko noon ene wayno oɗon caravane nde waɗata nde taw kanko hoore makko o ñallata ko toon to wiyete Tivaouane ɗum noon kadi ko wuro Dinyank won gongo toon e région Thiès toon ɗum ko woni ko banggue funnague Dakar ko wawi wonde fof ene wayno ko parti hono kanko Khalifa Sall meeɗi wonde maire Dakar ene wayno ko siège muɗum woni hono coalition mo mbiyata Samsa Kaddu
kanko waɗa makko ko membre ene wayno ko on ene jeeya kadi oɗon parti hono kanko biyeteɗo Barthélemy Dias kañum woni oɗo sa joni maire toon capital Dakar kañum hoorumi jeeya koye oɗo parti ɓe kamɓe koye maɓe goni koye fewnitade ko fate ɗiɗo oɗo campagne donc siftin ɗon tan ene wayno liste uji jaɓaɗi ko 49 liste toon to Sénégal liste uji ne waɗi coalition gonɗo hen donc ene wayno ko 49 liste woni toon ɗum noon ene wayno ɗum ɗo fof ko coalition ngaji e parti ji politique donc siftin ɗon tan hono kamɓe ardiɓe leydi ndi oɗo sa joni e campagne maɓɓe ɓe kalata ɓe mbi wonde ko yo tawde Sénégal naɓe kolinoma ɓe dokkiɓe wonde ardade leydi ndi so dokkiɓe majorité ma mbawa ma ɗum walluɓe ɓe mbawa rewnude lawol 93 projet de loi ɗeɓe jogui kene wona 194 projet de décret e temedere projet ji sappo ɗum woni projet d'arrêté ɗiɗi fof ko ɗum jogui ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa ɗeɓe kaali ɗum guila mois de juillet taw haalno ɗum ko kanko Ousmane Sonko donc ɗum woni kamɓe oɗo sa joni kamɓe ardiɓe leydi ndi koɓe doganta pour hebde majorité beele ɓe mbawa wadde oɗo programme to banggue opposition noon kamɓe opposition ene wayno doganta kañum hoore mum ko beele kamɓe ardiɓe leydi ndi hotoɓe kebde pouvoir uji taw ko plein pouvoir ɓe mbaɗa koɓe beela e leydi he ɗum na tugnade kadi goto ɓe fof ko haali hono toon to Sénégal ene wayno ko laana goto yettima toon to wuuro wiyetengo El Hierro no El Hierro noon ko guure gonɗe toon to iluji Kanari e kaɗon laana wiyama kene woni hen 175 neɗɗo taw ko yimɓe wuurɓe taw ɓeɗon yimɓe kadi ne waɗi 39 neɗɗo taw ko debbo waɗi kadi yimɓe sappo kadi taw ko cukako ɓeɗon yimɓe sappo ne jeeya hen bebbeji 9 kaɗon laana noon ene wayno ummi toon ko toon to nokku biyeteɗo Saloum e tugnade kadi e sifaji kalaɗi hono kaɗon laana ka woni e ndiyam kene woni balɗe 9 nde ko yetti toon samedi hanki 26 lewru octobre ene wayno tawama hen kene waɗi neɗɗo mayɗo kadi gonɗo e kaɗon laana kaɗon laana noon noɓe mbiri ni kadi toon to Sénégal e sibabunde laaɗi gummoto noon kewno ummade ko toon to Mbour kono noon caggal nde laamu ngu waɗi décision ngaji mawɗi pour hadde ɗum ɗon hadde laaɗi ɗe hankkadi ummade ɗiɗo nokkuji yaade naati gueji par ce que ko danger mawɗo kamɓe mbaɗoɓe oɗon business joni ɓe mbayli kadi nokkuji ɗe ɓe ƴeftata yimɓe pour mbaɗɗumen laaɗi ɓe mbatti yaade joni ko toon to mbiyete Bassar ɗum noon woni koye Sine Saloum ɗum noon wayno koye tugnade kadi ko habruji gumiriɗe kaɗon laana wonnoɓe laana ɓe ko yimɓe jeeyaɓe toon to Comore yimɓe jeeyaɓe Sierra Leone Nigéria Sénégal Guinée Bissau Gambie e Benin ko ɓe gonno e laana ene waɗi yimɓe nayo tawa ɓen cellani taw ɓeɗon yimɓe nayo kadi jeeya hen suko goto mo ganduɗa hen ko ɗom ka tampini ɗum ene waɗi kadi yimɓe woɗɓe kadi taw ko jangol maayo ngon wayni tampinde men kamɓe fof kala ɓe cellani hen nawama oɗo sa joni nokkuji cafriɗi toon to Espagne toon to Mauritanie tugnade habaruji bindaɗi toon to journal biyeteɗo Futur Afrique hono kanko général Ndiaga Dieng ɗum noon ko kanko hoore makko meeɗi ko sakkiti ko nde wonno e laamu nde wonno ko kanko wonno mawɗo chef d'état major gendarmerie national wiyama o sankima dimanche hande toon to Espagne o sanki noon ko caggal nde jooɗi dumunno juuɗo o sellani kanko Ndiaga Dieng noon o jeeya origine makko ko wuuro ɓogge o jeeya noon koye Brakna e kanko wonno ko colonel Ndiaga Dieng caggal mo o meeɗi wonde secrétaire général ministère défense toon to Mauritanie ade makko no meede e hitande ujunnaji 2009 yo won chef d'état major gendarmerie national caggal muɗum en wayno ko o waɗa ene wayno caggal muɗum grade makko ɓeyda général ɗum noon ene wayno ko e carrière militaire makko foof ene wiya wonde ko neɗɗo jambaro e neɗɗo kadi liggiɗo gueɗe keeɗo fate armée caggal nde o yeehi retraite kanko Ndiaga Dieng général Ndiaga Dieng ene wayno ko kanko hoore makko kadi toɗɗono yo won président fédération de basketball ene wayno oɗon poste o ɓooyi hen caggal mo waɗi hen jawdi kewdi kadi pour walla hande toon to Mauritanie tugnade habaruji gumriɗi toon to Nouadhibou ene wayno ko oɗo sa joni caɗele kewɗe nen toon ko fati école aji ɗi siftinton tan won décret jaltunoɗo dumunnaji ɓennuɗi ɗi wonde ko laamu ngu haaɗi wonde oɗo sa joni kala yimɓe fuɗɗotoɓe kala suji tati gadanɗi alay saago jaaha école ko wiyete école publique
ɗum noon ko école aji privé ji puɗɗoto noon e ko fate classe uji lesɗi koko kaɗa ɗum noon addi caɗele mawɗe wonande ko fate classe uji ɗi henno oɗo saji ko mbiyata ko yimɓe wonɓe e nder classe uji ɗi ɓurti ko classe uji ɗi poti nawde ko ɗum noon ko ɗum waɗi oɗo saji joni kono parent d'élève uji surtout henno toon to Dakhla Nouadhibou puɗɗinoma wadde caɗele seeɗa pour hollude métére mumen si babunde sukaɓe ɓe natti wawde hejje classe uji ɗi ko ɗum waɗi ɗum waɗi ɓe mbaɗi basu toon surtout kanko joguiɗo konngol hono parent d'élève uji toon to Dakhla Nouadhibou biyeteɗo Mouhamed Mokhtarul Habib o wawi kadi haalande laamu ngu wi wonde ko il faut ɓe règle oɗo probléme tawde ɓe kadi yiyenne sukaɓe won fonnoɓe wonde école aji privé ji yaade ɗiɗon école aji privé ji alay saago ɓe ƴeewa hol classe uji holto ɓe mbawi dañande ɗumen holto mbawi wonde tawana yimɓe ne gone classe uji ha ɓurta donc ɗum waɗi oɗo sa joni tungnade kadi haalluji gummiri ton gouverneur Dakhla Nouadhibou biyeteɗo Mahibul Hamed o wi wonde ko oɗo sa ma laamu ngu won ƴeftu peeje pour maade ko yacci en nokkuji ndi ganduɗa en sukaɓe en mbawi waɗe tan tawanani enen kewira noon ɗum no fof noon ko ɗum ɗeɗo fof ɗeɗo gueɗe fof noon ko gueɗe teskirade hannde o e Mauritanie surtout en guure mawɗo ko wayno Nouakchott ko wayno Nouadhibou ko wayno Zouéré en ko wayno Kayit en donc kala ɗo école aji privé ji gonno en wayno oɗo sa joni si babunde décret yalti kala classe uji tati tugui goo haji tanma niveau ha tanma tolno tataɓo hankkadi fotani yaade école privé ɗum noon ene wayno ko mbiyata surpopulation waɗa toon to classe uji ɗi ene tawde yimɓe fof ma gartira toon hande toon to Mauritanie tungnade kadi e journal biyeteɗo tungnade rimna hono maren goto taw ko ballannoɗo yimɓe jeeyaɓe toon to Trarza kanko maren wiyete ko sergent Mohamed Mahmoudou El Sayed Benouf hoorema ko yantuno ko yimɓe faabotoɓe yimɓe jeeyaɓe toon to Trarza surtout en e ɗam ɗo ilam e ɗiɗo tugoji ene wayno wiyama o yoolima toon to ɗo wonno kanko hoorema ko jeeyaɓe waɗaloɓe faabotoɓe ɓeɗon yimɓe noon en wayno ko communiqué jaltude toon to état major mo Mauritanie ono kanko gardiɗo affaire sociale mo état major mo Mauritanie biyeteɗo colonel Mohamed Abdoulaye wol Mohamed Mawlud o haali donc o windi ɓatake ɗum noon o neldude duwuji makko wonande mayde oɗo maron jeeyaɗo e équipe jeeyaɗo e goomu militaire ji gonɗo toon wallude yimɓe ko fate ɗiɗo ɗam ɗo ilam gonɗam toon to Mauritanie bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowo Sare ko ɗin kabaruji min jogonno hannde ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma dimanche 27 lewru octobre 2024 yen mbaali jaam on jarama